Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Mi salmini on yore teddungal, mi yetti on musidɓe Mouradu moƴƴuru. Haray ko nene boobo mon ɗo yehiide ɗo an Limoges, haray noon no anndi ɗo no musidɓe. Ko jooni woni ko mi hiiɓe ka suudu an ɗo. Himo wondi e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo musidɓe, ko ɓen woni ɗo yehiide ɗo ka image musidɓe. Haray meɗen salmini on, meɗen jarni on Mouradu moƴƴuru. Wi makko haray ko Kundara woni ko o iwi. O ari han ka suudu an ɗo yo musidɓe. Ko miɗo salmini musidɓe ɓen fof. Miɗo jarni on Mouradu moƴƴuru e yettayɓe. Ɓe makanay, haray mapude maɓɓe ɗen. Assalamu aleykum. No hayfi? Tono yito mon ngo nani? Konto yiɗo? Kori ko jam? Tono yito mon ngo, madame? Mi nanaali. Awa, ko ɗum fallon, ko ɗum waɗi on? Na? Dewgal ngal satti. Min kadi sago an o, haray ka an mi woni, wonde e ɓiɓɓe am mi ne'a ɓe, wonde e maɓɓe no moƴƴi. Kono ɗum noon sattani mi yiɗi ɓiɓɓe njowo. Ɓe fof maɓɓe ɓe hawtaaka. Ɗiɗo ɓeeɗa ɗiɗo hawtitaako, ɗaaka ɗiɗo hawtitaako, ɗaaka gooto. Sakana jannde ɗiɗo hawtitaako, 11. Mi tawi rewɓe ɗiɗo. Madame, min ala nande. On ma kay moƴƴa ma julɓe ɓe nanata. Pay koye fanke nani? He. Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Bien, oui, miɗo ma jente, miɗo jenti, pardon. Aranal ngal min faamaali. Donc, aranal mi jama min tawi rewɓe ɗiɗo toon. Allah waɗi, min wondi on jankilan haa min jibiniri dikkuran no mi arti. Moɓɓe, ɗa ladde nda ɓe tawi gorko on dankaki naarɓe debbo. Arano, ɓen makko dankinona mo. Allah waɗi ɓe hettini. Joni ɓe hokkitirlan kadi dewgal ɗimmo. Ɗon kadi mi yehi Dakar, mi wondi ɗum haa tawi gorko on jonnata dépense, min mi naati golle. Par joni mi joɗanan jemmi, mi wondi ɗum haa Allah waɗi mi heɓi mi nawni nder ɗum ɗo yaade ko mi reeduɗo, mi jibini, mi nawni. Ko ɗum ko nawnaare woni, min ar, mi laɓɓi heppita fof gorko on, o nanɗan. Hay passe o yoɓaama ko minen yehi artiri mi, yoɓani mi passe, ɓe ari mi tan ɗum ɗo min yehi. Min arti mi woni Conakry, min ari Conakry, Allah waɗi mi ñawdi, mi ɓurori. Woni ɗon jooni, makko kadi hettini ɗon, ɗon o dankotaako. Jomban ɗon tammal. Tammal on ɗon. Jommal on tammal ngal. Haale moƴƴa, so haalaali ɓe nanata. Jomba ɗon tammal ngal. Ɗon kadi mi wondi ɗum haa tawi dal ɗon no hari ɗon no moƴƴi, la wi alhamdulillahi. Hunde haa mi heɓi dikkuron ɗon. Mi heɓi ɗon boobo. Après, on, honno mi wonti ɗon seeɗa, mi heɓi e hoore makko. Naati sonja waɗi ɗon haa tawi mi alaa heɓude ɗum tamporo. Mi kadi mi sella. On gollu. E Israaɗo makko ko ɓamde ko ma on tigi waɗa harnaayo fof. Mi wondi ɗum haa tawi après ɓe indi jooni. Ɓe haɓɓiti ko ma waɗa on ɗum? Ɓe indi, ɓay ɓe yehi ɗo, ɓe landike docteur ɓe inni ɓe wota mi gollu goɗɗum. Par ce que oɗo boobo ardani lan anngal cellal hay. Ɓay so mbiɗo gollude waawi boobo henne jippoto mi ley. Après ɓe inni lan wota mi gollu, mi forsa. Ɓaami tawi mi forsa, woni mi noddi mawde am yaani mi, ɓay ɓe inni mo. Kanko yo occupe debbo arano, kamɓe occupoto e am ni. Ɗon mi wondiri noon haa après mi noddi mo. Woni jooni mi yaw Kundara. Nen makko min gerdi ɗon haa min jooni ɓay min e nen makko, nen makko min hawraani. Jooni mi yaw Kundara. Mi yehi noon ka amin. Min jippor ka amin. Mi yehi Allah waɗi. Mi noddi mo min mi hewti. O wiilan o o. Jooni mi happo mo e nder yontere, mi addi mo ɗo haa tawi o araani. Woni o si tawi neene makko wii faalaa kala hara dewgal an ngal ɗum. Sabu neene makko jombiri mi. Sabu neene makko jombiri mi. E nder noon ko min wondi kon fof. Tawi hay suudu. Ko jiyon ko miñiti gorum kun ɗo? Tawi hay chambre o jonnaali lan suudu. Ko ɗum fof ko mi ndaaraali. Mi wondi noon haa mi heɓi jaɓi mi wondu mi rutta ɗon min kadi. Parce que kammal mi yiɗaa yawgol nayaɓal. Ayi, noon tigi yaarata noon ko noon hay valeur tigi jipporɗo. Mi wondi noon haa mi tawi ɓay ɓe artiri lan ka amen. Mi wondi noon haa lebbi 5 mi arti ɗon, mbedde mo lebbi 5, o booba no sonjo, no sonjana, no wulla. Ɓay mi heɓi hoore makko, min mi yaari Dakar. Mi woni ko mi seeɗa, mi naati ka miñan, mi naati gollugol. Mi yoɓe par lewru tawi mi gañataa fayin. Mi woni ɗon haa mi jibini. Mi arti ɗon Koundara. E fembuno boobo? E fembuno, e fembuno Koundara, ay non Dakar. On tuma ɓenni mi artu. Mi arti kadi haa mi laati woni yaw kadi ka amen, mi wonda ɗon. Parce que tante neene makko taw jaɓɓaano mi woni, hara mi wondugal ɗum ɗo hara mi satti. Won ay o suusataa neene makko, fii wata o heɓo e maɓɓe. Hari kono woni golle mum? Ko golle men surtout. Allahu akbar. Haray kono woni faale mum? Iwon Koundara aron Hammaamu. On anndina Allah hiɗon arde. Mi nanaali. Jooni so on noddi oɗon ki tawi woni e waawaali yewtugol, haɗi jebbilo ɗon taw. Jooni on iwi hanɗo e Koundara. On ari Hammaamu. Si on arno noon taw ɗo mi alaa. Ay ɗo ni on taw mi fokkiti yaltugol. Maamu ɗo on annda hay gooto. Allahu akbar. Musidɓe, vous voyez combien de fois les choses sont compliquées. Elle vient avec ses... Ko leero mo yoɗɗo Maamu ga. Waal ɗon honto? Na? Mi nanaali. Ka oto waal ɗon? Allahu akbar. Ko on woni faale mo? On itti on kunna radio ngal ngal. Yep. Kono ko wondigal am ɓe inni mo wata o ɗaɓɓu suudu Koundara. Daddy, daddy, daddy. Nana. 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 Jooni noon o wii kanko tigi ɓe balɗe ɓe mbaawno min ɗaɓɓude suudu. Kono nani, nan laamu woni haa kadi o fetti. Onon yon ɗon on seedi ka, on seedal tammo. Ko ɗum woni fayda men seedi. Daddy. Ko ɗum woni fayda men seedi. Parce que ɗum ɗo ka amen ko yer ko mi noddi mo téléphone wo, kanko o noddata lan téléphone. Madame. Daddy. Ko mi wallu on heɓon suudu ko wono? Min nani. Parce que heddi kon ɗo. Musidɓe wonɓe suivude, ballal heɓaade, ma ɗo e feere heɓaade, parce que ko julɓe Allah ɓe woni jentaade. Gosa mo Allah waɗi barke e mum, no waawi jentagol, no wallito maapu, no neɓayre kamɓe kadi ɓe mari ɓiɓɓe. Kono ko mi falte on ɓanginande, dewle men ɗen hannde ɗe hoya. Si a inni kala ko ŋaañuma e dewgal a fiɗɗay, a tabitata e dewgal. Dewgal, welugal ngal 100% ngala. A yangoday hannde e gorko, hara ko dewgal sunna e farilla. Yangoda an e makko, hara huunde o alaa. So o heɓi goɗɗum, o accitama, o yaha o jokkoya goɗɗo ko yaasi mo faggata, o acca ɓiɓɓe makko ɓe. Worɓe men ɓen ko ɓuri kon hannde e maɓɓe, ko si Allahu lanɗo subhanahu wa taala on bet dandiɓe yiite nge. Parce que fii honɗum ɓe alaa tambitaade sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Enen kadi sonnaaɓe hiɗe mari problème. Ɓiɗɗo debbo si jombaama, ɓayda anndi hannde jikkuuji worɓe ɓen ko ɓuri kon. Wonaa yaa jooɗo tabita ka suudu inna waata waɗde golle hay e huunde. E hannde si ɗo wande ɗum golle, on maabotono ko hawri. Kono ɓiɗɗo debbo sino ka suudu, a gollata, sina si dépense heɓike, saggina ñaama. Ñande ɗum, ñande on gorko accutuma, a yurmay. Goonga no ɓuri fenaande. Si mi yewtaali on goonga, mi yewta e on fenaande. Dewle men ɗen hannde ngal maranɗa o jonnu oya. Worɓe men ɓen ko ɓuri maɓɓe kon ɓe haajaaka. Ɓe jombay, ɓe joɗɗina. Ɓe heɓa jawdi ndi, ɓe ɓetta, ɓe jonna ka yaasi, ɓe préfère yawgo fija ka yaasi, ɓettugol ndin ɗon jawdi jonna ɓeyngu maɓɓe, ɓe defa, ɓe ñaama, ɓe holtina ɓiɓɓe ɓe. Hannde no woodi worɓe, on ƴetti exemple mo. Ɓe lojanta ɓeyngu maɓɓe. Ɓe ñamminta ɓe. Ɓe holtinta ɓe. Si ɓe nawni, ɓe ñawnata ɓe. O debbo jooɗiɗo ɗo ni, ko nawruɗo ni, wonɗo kan ɗo. O mo yoton ɗo, kabine njanon kaka reedu yaltata. Moodi makko acciti mo, jombi goɗɗo goo. Worɓe men ɓe, kono si a muññike, a yiyay tono muñal maa ngal. Dewgal ko muñal. En muññorta ko ɓay hiɗen faala worɓe. Ko muññortoɗen ko ɓay hiɗen faala wondugol e ɓiɓɓe men ɓe ne'en ɓe diina l'islam. Wonden e maɓɓe, Allah no waɗa barke e jurriyaaɓe men ɓen. Parce que Allah o tagu o fonna, kono o taƴata hara o tokkaali. Ɓikkun be baaba feere, ɓernde nden ɓuttata aduna wo laakara wo. Mo haalnaali on goonga, haalna on fena. Dewgal ko muñal. Dewgal ko muñal. Si a muññaaki, ɓernde nden ɓuttata. A muññorta ko sabu gorko on, ko muññortoɗaa ko ɓay Allah fodiima dewgal. Ngal dewgal ngal o foduma, ɓuttu alaa e maggal, muññoroɗaa fii Allah wooti annabiijo. Allah yurminama bere muñal ma ngal, o jontama e ɓiɓɓe ma ɓe. Ɓay gorko ko waawi, o okkortaama. A heɓanta hoore ma, gorko ngo waawata ɗum. Ko mo bee men anndi ko honno wondiri e moodi mum ka dewgal. Si a inni non an ko ŋaañu ma ko ŋa yalta e doga acca ɓiɓɓe ma ɓen, a neeɓay tabitaali e dewgal yaaja. Mais nda si ɗon faltaani. Hiɗon heccimmi ko toowi. Mi ɗala yo mi ɗaynataa. Ɗo tori non julɓe Allah wonɓe suivre ɓen o vidéo fof, kala marɗo feere yo yurmin on. Hiɗon ƴewi Kundara, hiɗon ari Mamou, on annda hay e gooto. On ari hanka suudu am. Min Mariama o mo yeton ari mi loge ɗo. Mi loge ɗo. Ɗon anndi mi alana hoore an suudu. Kono min darni cuuɗi jeego. Ko Allah non moƴƴi. Si Allah no yeɗimmi, mi heɓay. Ko sadaka wiya. O yibbi ɗon njiyandi. Ndiyan ko ɗo woni hannde sintere ndiyan alaa ka suudu. Ko forage gelo ɓe okki julɓe Allah ɓe. Mais nas ɗon faltaani. Kono iɗon anndi ko on waɗi. Pigi ɗi fof ko dokkal Allah. Miɗo tori on jeeji on no julɗo jeejirte. Ɓernde mon nde nde ɓutti wo, si on tabintini hakkille moɗon ɗe. Muññoro ɗum fii Allah wooti annabiijo. Anndi ton, fodaare taw bindi yeeri. Miɗo tori noon julɓe Allah ɓen fof ɓe partage nan o vidéo. Haa gasa ɓe o wallitaade, ɓe o wallitoro fii Allah wooti annabiijo. Haray ko faaleya. Ko gasa ko sabu moɗon mi yarata Kundara. Ɓay haa hannde mi tippaali Kundara. Kono e hoore ko mi hollata ko, mi faalta tun yo anndu miñiraawo mo waajike on. Dewgal ngal ko yo muñño.